Suratul Adiyat, surawol temerrewol ha Qur'anu, ayaje magol 11. Inde magol ho'ama ibgu e aya arande ha. Ngol ɗo wangina yettarki neɗɗo e elde muɗum. Suratul Adiyat. Al-Adiyat arotiranɗi. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo e arotiranɗi laahaki nden kuɓɓiroji kestuki nden kippoji subaha nden ɗi dunyiniri sollare be majum nden ɗi cakɗiri moobgal be majum. Andu neɗɗo tabiti o ɗuuɗa yettarkijo jawmiko e andu kanko tabiti o ceediɗo dow bolwaɗum ɗum e andu kanko tabiti o caatuɗo ha yiɗgo hayru. Yelika nden o andana nde tawe ko woni nder genale ɗum fu nyama e ko woni nder gabaje ɗum hewtama. Andu jawmiɓe nyalde nden tabiti o kumpitiɗo ɓe laahaki sautu pofɗe puccuto ɗo dogga ɓosaru fu ɗo laaha. Laahaki en français haletan. Laahaki in English panting. Dunyiniri umminiri. Dunyiniri sollare be majum, umminiri sollare be arotirki. Cakɗiri nastiri saka, cakɗiri moobgal be majum, nastiri saka jama'are be arotirki. Ɗuuɗa yettarkijo mo soinde yettugo muɗum ɗuuɗi. Gettaro mo yettata